Kami dulu, tidak memuti kami kayak memuti. Ena jen bayar tidak kudugan. Dan daun ya, dan daun itu daun pada hari. Setiap hari. Donc, misi ini udah mati anak hari nanti tanam di mana? Panik mana? Apa yang mana? Kalau maru banjir apa tadi? Tempat pandian itu. Apa kami ini kemudian nomor banjir. Kami panik tu sih mau. Mereka kita balik kalau mu. Apa? Kita mau panik loh. Kalau belum dikuat, kok lah ya? Kok saya ada kali kita kering ni lah. Ada ni ada ni balong ni yang tidak nyati. Ni jual balong di alkitan. Balong ni paling kita kaya fala tu bang. Ni kita fala balong orang ni fala tu. Kunci lah umai. Agar kunci lah mau. Anu ang itu patah. Nak patah je tahu. Do yang, no sen do la teri kita lah. Mesti kerja. Tu mana kau ni ngah. Peti landu mana foto zero kau. Kalau bayar. Hai kalau dia bayar je mungkin tu balan. Harus duit. Poverty one the problem. Jaja no sila yo sila. Ne misalnya mahalan le. Sila marana di Roma. Assuming kan itu problem di bunuh fikir ke Fulawato. Na sai ni deplaso to me ara kasfini do leute mi do ndarude si tawi mi heɓay feere min tigiri ko mami déplace mi yaaka Fulawa par ce que ɗum ɗo falama anide andi way tuma mi yewtidi lamarana woni ko kanko e Aliou Murtidi Ba woni na kamɓe Murtidi Ba ko biro makko fi biro makko ko tawra ko nder ton min falama la mapino parce que mi wawata innude ko biro makko e makko wondi mi wawata inde ko lamarana e Ali wondi ko be mi yaha ha min tigi mi yi'ana hoore an parce que jaaja ɗi woni wolde ɗin ko gonga donc o yewtilan wondema nayi kanko o defuno ñiiri o jonni pay kon kawanda yo nagu ñirɗin on wawali ɓe tawde donc sa yi mi mapine ɗum o madini no ɗum no fiɗɗima ɗum par ce que ɗum no fiɗɗi joni ma tongo par ce que joni tewti mawɓen ton kadi ɗum ɗo nimnata o yata o leya to no dawi taw jawgol ngol no dawi ɗo ko ma ɓurten ha joni wadde enquête o holno ton ha joni woni feƴƴirde na sondugol sa yi mi in ko be mi ndara feere feccere feere ka hanma par ce que ɗum ɗo mi junnimi joni misitete o wonno ɗum ɗo wawi tawonde hino Aliou aka Aliou ɓiwi ɗo ipiɗi ɗo fof mi nani déclenché ɗum ɗo ɓeɗe makko yilɗi woni ha jiwko mi ɗannide ɗo ɗino makko ala toɗɗi jeeya jiwko joni kan kadi ala kam hinkodirede e kadi daja min minan ko kamɓe jooɗoduno ha téléphone jiwko soni nene makko nodimo inni yo aru ɓe yiida woka jiwko yeehi ɗon yoɓe yiiɗi hanka woni ɗo ni hay fene o fenani ɗum yiiɗi donc c'est un peu compliqué hay ka tawa annata andi na adi laaɓe ɗo non min mi wata inde ko Aliou mi wata indena kanko ko woni tun ɗo c'est un peu compliqué c'est très compliqué par ce que ɗum ɗo no na ɗum mino wonani jiwo wona jiwo honno noon ino jaaja to ande koni haddi wonde on haala ni noon joni wonanena ko hande tuma siddi wotan yere o ɗo saaga silono fof kanga eyto lowɗo nayi a siññinoɗa ɗon haala tout siññinoɗa o sikkuɗa ɗon feeti ɓurira comment yo kono falana ɗum dogande kono falna ɗum dogande nayi koy kono falno dogande ko ɗum min humpa mena woni sohɗa ma tella ko duwano wadde ɗum fuu hay so ɓe heɓano noon jom min nano jom ɓete nayi ko yini mi wara rede e heno o kon winni on kon ɗo o jommugal ɗoɗe mi fiitti
Ngarayo. On jumni raɗo juguyo gaale. Jumni to jamni on tan. Don mo wato do. Juguyo le ton tan da ne ada. Yaga. Pasti ana tan jumni. Mi firte todo mi giore tan ma ero. Fermero. Non collo. Non puoi sapere quella da farlo. Jugugo. On è vede un sapere da fa. Giorni non le mahal quindi non na lango hal wal na mali per ma con mi hadiu non ala bandira yalla wala ala bandira so tinjina sai dum do hadiu awal me ka kai ala bandira ni naskeli jomban fi Allah na atyo to zuron ni fa yo ali jango mati ci de no me jomi yo ali na la hol na Aliu yo. Aliu. Aliu. Tawa inte jam kun kun ni. Ni? Tawa wol de dum. Ni ma terus tawa wol de. No? Tawa wol de dum. Kono na sin ni na de la la. Ne? Kono na sin ni mi na yo kono na sin ni na de la. Mama ali. Awon ni ka ka ko ni ka jom de ka ka. Never. I want to name my land of that song. What is that? You don't make a country on the time. How old that? Eh? Okay. How old like how old that? How old is how old is how old is Osman. Kone tengo yo pula. Nena kan wala lang Kono tengo yo pula. Kone tengo yo pula. Mandi tengo hili anda satu no. Kono kan hon. Anda de ono dia. Ana nang tengo ko. Lo long bon hong ni ke tiba. Pahala kon la ka kon na yun na ano na. No di kwa. Kono kadian yun nen. Ko song dito, kono kadian ni. Yang tua natan. Allah ri jam. Ko silang. Ala yu de la marana. Ni alla na la marana. Binyan de ne la marana no no do. O yu wanda ma kono tawe ko su. Anya tangot. Ni an makko ko immi no ba. Ko jonti. Abe tango don segra ma be gitambe. Anya ndo ko ni Bega andile. abi ndengande ko broma ko nodduno mo do indo O pira makko. o bari gitu indo O bari joni wartani hanjoni. Don ci makko dum do. Wiji makko dum ko do wiru ko naata den fon wiru te fuda yudo ko fuda. E bi do. An do mi so dara mo de tan. Nera makko kadi hanjoni men polira. Don anu men. ko mi joni do ma ni nen no ma ko Penne. on nene ay no ko broma ko no dim O bira makko no dum. Kono ya. ay billahi aliu lan na ta ko no potka de nya balde no fotto to mi wona mo fi lamarana ko hanno me ngwada don ko hanno me sunna do wo ko bay tum mi ne fi kese Aliuka. Marana jirgi ba aliu ko so no changuru nen Aliuka. Bila marana hapo ndema ko kambe ande ko na hapo ndema. kinal aliu no juuti Ko le somo diko. O be somo diko ko kambe ande to. Hani de. to ko mami no da grantinde mi lara kankar so
inirai ɓe parti maɓɓe toon par ce que ko deji ñawol wattane miɗa ɓendare kono noon min miɗa faala noon yaade o sariya mi gullito to mina min yaali ɓe min wondata ko fen noon pellet miɗa faala yamde min yaali ɓe aw gonga mo fewno ma pinon mi faminere min wonde hakkillade hukkilanɗo bukku mi faami nde ñande ko bureau makko noddunomo ɗo o barguiɗo min o barguiɗo min simi faami hakkille am gasara ko goɗɗo nangi bureau makko fi waɗugo bureau makko boni on tinnami o nodduno gasa on noon de ɗum kadi watama bidi anda to nani min hunde niyana wina ko min yawta ko salliya min wundito e toon ɓe ndaara i maɓɓe ko hono woni de hara ko ɗum hara wonti nanguyaɓe leɗɗi ɓe indi ko maɓe nodda ɓiɗo ma ɗon après o nodda ɓiɗo waɗa o yaa o nanga o ɗon kadi laki de ɗaɗum naami miyiɗa ɗum respectbillah yallah taw ara wona koye waɗe koye noon Dati Allah, come on there, brother. Ah, that's it, yes, sir. Don't come here and you're going to tell me. Hey, thank you. Permit Papa. Tocco di Tongue, come on, Baleaga, non lo so con con ha fatto da come parla di wa mi lo facciamo mi lo farà un detto wa nel non sto mi vuole che c'è risposta come fa un giorno ne può andare come non può più dentro da me apa tu de kono ko wonne do mi andi mi dari mi tami o mula ta on hesto suma ta on testa hizo sul nele ina palu es que non fa ani de kwa hani no mi ken do ma ango de rio ina abelando ora ne ma ai kuda mo o pitu da do ya ka ma ken ni ko pangat mana dulu ni? Yo papa. Ada ada na. Kono ni tinggal aja. Ah mati tu. Jangan kata. Jangan papa. Ni saya ni kau kau yang muda. Kono na. Ini. Kono Feby. Ayah kalau datang ni kalau. Dia masih kepinangan dengan saya internet kita di luar. Kono ni. Anjing ni ngomong apa ya? Uji anjing boleh dia luar. Oke. Na rutin wala. Ngabi ni matati. Udah tak bilang kan luar apa? Infal akanto. Donc ya auto parce que mi voyage. Vivendo en situation de milo, si ni yo to mi kai me ko za jude. Ada min tigi o fom me anda ko mi wate. Jaja na non dalantung, jaja na non dalantung. Donc, mindari, mitawi,
si mi dariti, mi heɓata quelque chose de concret dans cette affaire. Joni saabi so hundu miɗo acci lammara ma ɗo ɓen kawtal ɓe a yahan ɓe jomne saabi ɗo minata ya wan ton obligatoirement parce que haray kamon ga kayno ga mais à chaque journée ou 2 jours yaha yewtuɗa ficcana lanto mawla et puis ça passe quoi. Donc ko ɗum siɗo ɗumni ɓe ɓe taw ga bimɓe ɗo donc mi ala reta il me faut immédiatement aller au village mi anda ko hunde woni on aw gasi ɗum nayi way rewgol tan mi to suunu lo watta e less lajali tan ñande mi wi taw wo mi hay toon hay sato mi wawi wondeje tan kono fino yaade min no anendan seeɗa ɗi rewgol toon kadi e jamma o haalide ɗum kadi so yi tan o fuɗɗagol haalaji o asinaji andi ɗo koko moƴƴi e ko ɓuri moƴƴude min ko wonnalnamude c'est pour un objectif bien déterminé yawde mi anda réellement lamarana e biyom ko hanto ɓe woni ɗum ko go deuxième point jaaja ka cukkilan ɗon no kaka ndiyam hewtanta bannoɗa par ce que so mi yitike mi ndaari piiji gono toon mi ɓuuratano mais ɗo ko haaju accitante haaju tene pas sans savoir donc si mi ndaari mi tawi ko ɗum o wawata arrange de lan arrange kanko jajam ya jeɓe ale wa mina ko ɗum ɗo ɗum ɗo ɗum ɗo par ce que kanko jaja tigiri no yini lan ino woodi kaw dowa yaade donc imo dowa yaade toon yomi aru mila mine kaw qu'est ce qu'on peut faire dans l'ensemble mais wallidira on dundu ɗo c'est trop complexe gasi ɗo woni ko tarduɗen Allah hokku en sahabana fof parce que en anda ko woni yeeso allahuma o waɗa joni doy mbino mango tan ɓe yatti ɓe yaltino ɓe ko makiti ɗum a waɗa e ɗo de télésamble kañum miɗon jonnaɓe nani ɗum ndeysan nano yayi ko tuji komi alama mi compte énormément sur toi puis Allah nani merci et tu as mon soutien merci bonne chance waɗa doy yo falama mapinde no parce que ino fof ko fi makko e Allah mo Aliou an e soka tu ñande an kon sen arta naate ngama ɗo joɗɗi ño mbonaten joɗɗo on woni hakkunde men ko semmete Aliou andi kon waddiran ɗo naani no par ce que yaltawa mi wiya société bambi sa kon ɗon avoyage oye ɗum andi mi nima ya sorte programme c'est bon accanan Aliou an kon fala Aliou bara joni mi wi ka pagara fami fi Allah waɗa sabu nelaɗo sabu famille ma sabu nene ma e baɓe ma inchallah siɗa andi fi lamarana falna fi lamarana fi Allah Aliou ɗum haalanamde wotere depuis hiɗen jokki ɗum innugol so tawi miɗo anndi ma ɗum ko honto mi waɗi ɓeewe min mi haalnama hannde hooloɗa kadi min miɗo ɓuri o mapade fiiɓe annditi ko honno woni min mi waɗali sabu ɓe oyaje ni Konakri min mike ɗo mi yehi ha Konakri ɗum fof ko sabunno na ko ɓaylan hiɗimo on noon tigi onon woni on gerañam iwto a sikkude so mi yiɗanomo mi perdano tan gam ɓawa makko Aliou jooɗo fof andi andande ko wonanno koye gorede fof no andi den ka hoɗum ɗum a faami sa yi mi ari o piiji ko feƴƴantino ko fof no feƴƴi toujours kam mi arti mi landigama piisiɗa andi fi o ko yewtan fante men min tigi mi wuula wawa murtimi ɗe joni wonde mais suuɗora goto anda est ce que a faami min ko min tama fi Allah siɗa andi fima ko yewtan ko tawi jamba famille jiɗi ma piki fima ko quoi awa joni si taw andi kono famata ko tumi expliqué amen hay kawanta o kawanka ka maɓɓe wonno joni o iwi toon nene makko yaaɗimo goto yaarimo andi hay kawannaɓe probléme nder ɗum wona ko kawan yeeyimo wayɗa andi fi Allah siɗa andi makko wonno joni habbo tan mi haalnamo joni a watti hara ko kanko tunno ɓilleteno so tawi miɗo andi fi makko mais a ɓiro makko honto woni ni hara Allah hollayno lan hande ko honto ɓen yaari ma tawi kala probléme moɓe woni e muɗum
Tara Allah holla nalan kontu mando to ido ma pada si gol. Etta fan. To ko batin. Kuyen wallemir. Tapitem.